Booba ngon ɗay jam, ɗa toon. Alhamdulillah. Ɗa humpito yumma ma en. Nana altana, nani. Awa, ɓeynguure nden fof no e jam. Fof ɓe jam. Kono a nawnaali. Jam tun, alhamdulillah. Awa, booba. O yaafoto de ade nan depuis nani on ari. An falno arde ga mais déjà Bama kañum no anndi occupation jonti ɗum. Wona ella. Donc ko ɗum waɗi ade hettaaki arugol ga quoi. Onon ka capital ɗo goɗɗo felata on ɓa ka yalti ɗon mbibbo hetti wo jemma. Awa yii noon. Kanko mo anndi situation ji ɗi no woniri ga noon. On tino charge vraiment. Wallahi. Kadi famille on, hari biran kadi sellaɗe ɗo balɗe. Ɗum waɗi ade wawali arde ga few. Kono hay faniɓe. Hay faniɓe buy jooni. E nayi ngu no ardata noon. Wallahi. No satti. Kadi yaasi on fof to ɓuuɓude tun affaire ƴiyeɗen. Ƴiyeɗen muusa ɓe. Kamɓe kadi ɗum no sonji ɓe. A dogi laɓutaani haa ronki, kono ɗum ɗo mi sikka jooni lekki mum no woodi ko kalma. Ko kalma. Ko ɗum ɗo min woni jokkuɗo ni meɗen utilisude. Allah hokku oɗon saba. Nene miɗo welti ardu mon ndu moƴƴa noon. Awa booba. Miɗo welti ardu mon ndu moƴƴa noon. Awa nene. Parce que e ardu mon ndu sina mi weltike moƴƴa noon nene. E parce que gore wona Bama. E mi ronku mo faamude sincèrement, ɓay ɗon anndi no mi wonirno noon avant e jooni. Na gootum few. E? E avant min hari fay ɗo conseil talan tawata hihi, ko min tamo nani. Hay so tawi woni moƴƴa mi jaɓanay mo. Duwa kali hakkunde mo. E surtout noon kanko ko woni ɗo ni. Ɗon anndi e ɓiɗo fayde problème ji buy tawata hihi on mi wata on yewtinde. Ko goonga. Mi e makko wata sirde. Ko goonga. Ɗo laaɓotiri. Min mi haalni mo hannde ko woni ɗon situation makko on change. Eyi. Ɓeyngu makko oɗa kanko goɗɗo annda honno ɗum. On dogi mo yehi. Jokki aduna. Noon kadi ha e yewti ɗon. Jokki aduna. Donc ɗo sago am ɓay on ari. E mi faale o wallito men. On faami parce que min mi ronku. Aw. Situation piyo jombo ça fait no compliqué ni lam. Min mi ronku mo andude. Mi ronku mo faamude ha. Ɓa huɗa ɗo wowlata ko wowluɗa ko hay si a lanninaali. Awa ay noon ko ñoƴƴuɗa ɗon min kadi ko ɗon mi suti. Ko ɗum tun mi ɓurno faaleede. Allah no suti, annabiijo makko on no suti. Yo on jombu, ɗee ɗoo galle e ɓaawo debbo, ɗum ɗoo no gasa. Ɗum ɗoo no gasa. Himo jogii mbuuɗi, enen ko jinna woni mo jonnude. Min mbiini mo ɗee galle maa ɗoo e ɓaawo ɓeyngu, nafa on ɗum. Deyum aray kun kun ɗoo loota, o yoɓay kun on no 100 laabi tati. Sincèrement, min mi ronku faamude mo. Ɗin ɗon hakkunde maɗa so jonni ɗi Fuuta ka juulirde. Wona ɓe duwanto jawdi ɓeydo. Yo jombu, si o jombaali. Hayo sonni miɗo tew mi ƴakkata. Yo jombu nene. Ɓay tun waɗi saga on yota ɗo o jombaali. E min on ko an wallatan mi. Ɓa ko onon woni gore hiɗon naɓidi. A wowlantamo o salo. Mi anda suudu ma ndu hare no mi yehi. Wallan baaba miɗo ɓaawo ma. Yo jombu. Hande na teŋe mankiri mo. Wona walisi mankiri mo. Wallahi. Anndi goɗɗo annata nafa mawɓe ma ɓen ha en tant que woni ya mawɗo ma takkike ɗo, wallahi mi ala jombugol mo anndi no woni. Déjà kanko déjà o heɓi courage jombugol ato mi menen fendo ko ala. Joni noon Allah waɗi oɗo yeehi. Ko ɗo hollata on bandi gineejo doguɗo ko ɓiɗɗo gorko. Ko ɓiɗɗo gorko. Si debbo dogima ɗaɓɓu debbo go naada. O jomba o naada. Yo hollu on bandiru on ko ɓiɗɗo gorko timmuɗo. O yaha ɗaɓɓa kanko kadi debbo o naada ka suudu. Ko ɗon o ittoto mo bone na so jaatike. Min ɗo ko ɗum mi faala tigi tigi o nani. Yo wakkido o jomba. Min noon mi ɓurta mo haalande an. Eyi, kanko ɗon noon. Koreejo ma on peut-être hakkille makko mo miijino hare on tigi koye tampere luttani. Mais a yii kan ɗum ɗo. Ko noon aduna on ko noon. Sattata han satta. Satta e han hoya. Koreejo ma on o waɗi lan ko mi sikkanano. Abbi, mi lannduma. Ko ɗo wonɗa ni, ko ɗo woni fama? Ni ko ɗo mi woni. Ko min woni jooma galle ɗen. Baba. Kono woniri quoi. Allahu akbar. A aduna ko waylolli gulle. Ah, ko muñi ɗo folti. Langalɗi koy taw, hakkunde e Allah langalɗi. Ko ɗum ngal, ko ɗum waɗi? Parce que min mi yii taw ko mi habbanooki. Ah, gore ma ɗo yewtude? O wawi men ala yewtude. Awa. Mi ala numéro makko. An noon a humpitaaki mo? Non, goɗɗo si dogii ma ala goɗɗum. Si goɗɗo dogii ma, ko ɗaɓɓitanta on tigi? Habiba ma mi lanndo ma. Ko an tigi won ɗo? Ko min tigi won ɗo. Ko min jeyi ɗo. Allahu akbar. Awa aduna ko waylo lekko ni. Ko noon de. Ah, min mi ngalɗi. Goreejo ma o sikki ko. Habbi mi lanndo ma. Haa jooni a humpitaaki goreejo am o? Goɗɗo si dogii ma, ko ɗaɓɓitanta on tigi? No ɗa duwa ɗaɓɓutude. Na mi raɗi mo dey. Habbo mi haalna ma, habbo lan. Dewgal welaa ko muññaangal. Ɗa duwa mo ɗaɓɓutugol. Hay so immi ko yehi, ɗa duwa mo ɗaɓɓutugol. Annda ko honɗum o woni e waɗde, ko sabu honɗum dogini mo, annda cause o. Sabu anngal, sabu anngal dogini mo. Ko ɓaami alaa. A sikkude si lan marno jawdi. Fenno mi jombuno mo, dogano lan. Allahu akbar. Ko noon si lan marno jawdi o dogotano lan. Ay ka. Mi nani mi faalirano. No, nene. On jaaraama biro. Jaaraama. Nalaga. Ɓandu no ɓutti. A yewtiti a naata luude ɗaani. Ko hito noon mi nani mi yalti. Ko on woni? Oɗo, eɗon anndi nene, ɗe balɗe fof ɗo yewtira fii mariage ka. Ko ɗum mi woni yewtude ni. Ko mo on toni? Yewte ɗon, ko nenan ni. Biro nalaga. Jam tun. Ɓandu no ɓutti. Ko on toni ka mo? Min ko pita woni ka amen. Ɗaɓɓo noon dewgal ko ni ɓornorta nene ara hiwro e siraaɓe mum. Nene, ko men woni yewtude taw, na onon. Ko ɗum waɗi fayda. O anndaali kadi ko fii ɗum mi addi mo ɗo. Eyo. O anndi piiji ɗin, oɗo meɗen anndirno Jibi Law. O anndaano kadi fii mum. Oɗo meɗen anndiri quartier ɗo Jibi Neebi. Meɗen anndindiri moƴƴa. Nene day jam. Jam tun. Moɓɓe. Ɓe jam. Bobo an on, hara ko soobe wonɗaa lan wowlande ni? Minen, mi fenanta on, ñande o anndi min no mari on mariage nani, on accen mi miijito ka. Ko ɗum min ngarani ɗo, min ngaynaali yewtugol ngol taw. Haray saɗi ma ko tooli non nene. Awa nene. Si ɗa yiɗi bobo an on, haray min kadi miɗo yiɗu ma. Awa ella wala. Min noon so yewti fii peera, sago an on tonginta ko kisan watto. Nene, hey kono ko ko tongini wo tongini. Eyo, ɓay min miɗo duwa hiditaade Fuuta, remugol ngol hewti. Kono sago hannde miɗo yahara on jombi o naadiiɗo. Wonen seeɗa, wonen seeɗa haa mi naata. So ngalaa ka oɗo hittinta. Setti, setti, yo mi yahu. Wonen seeɗa de. Nene jooni ɓa min gayniti, min faala yewde seeɗa. Miɗo yaade, nene. Miɗo yaade, ko tooli, nani? Ella, nani. Hokkor mo yara noon ndiyam. Awa, o yaari. Hokkor mo tooli, nani? Awa, nene. Ko tooli, Allah fottindi en e sahaaba nafo. Amin. Amin. Ɓe nani, ɓe ñaaɗi han feƴƴiti. Ɓe bona. Si ɓe ñaaɗi han kono ɓe bona few. Anndi noon ɓe yimɓe ñaaɗuɓe ray ɓe, ɓe bona. Si ɓe anndi ni ka goreejo ɓe bona. Ɓe yiɗa fii ɓe ngon fof hannde kadi. Jooni on dogi lam. Hay si ɓe yehi siɗɗo on. Safi ɓen maɓɓe ne ɓe anndaa ko mi. Kono an kadi ɗa duwano zeerugol ga hara ɓe anndaali ɗum. Ɗaɓɓitaa mo.